قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله. رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي بتقول موي درس رمي الحسر بإذن الله جل وعلا. باب الكسل، ها كتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله عز وجل. شيخ ميدان الله شنهن موي باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. درى باب والقلب فانا الشيخ الله هنو مو هوتني ان كوريها بابو جي ارتدي فو هوتني انها بابو والغول. بابو والغول كم غول هبديني بابو جي ارتدي فو كوادي بيبدا ادمين اتش دينا مودوم وني بيبدا ادمين كالكي اتشغو مابbe دينا مابbe etago mabbe ayiddu salihin non bo rewgo Allah torago dum ha kawrije annabo en be nelabe be salihin dum lawol ernugol bibbe adamen ndekkam to be accay dum be jogitake rewgo Allah ha kawrije walu en be annabo en do be gartiran kawrije man do dum labbi kambe di be ndewata yo dirra e babuji di nan den tati artidi do fu sheikh wari hawtani en babuji man do di padmaji ha babolo kanjum modibbe men bi do dum latato min babi dhikri al khas ba'da al 'am wari hubidini babuji man di padmaji ha do ma anna sheikh fistan be mas'alaji duddi jamum فإن تفتريها بابو جارتدي أما هانغول بو وري ودنين مسألة جامعة مسألة والموقن ديدي ngol hawtana en ko woni ha babuji tati do fu laato dum andal dammitinangal o rammitinani en ha keben ko luttata ha faamu meden moben babuji duddi jamum ha babuwol gotol sakkoma babuji di janguden balde sharide do ha darseje artude do dum babuji la shakka mar'i bote faame go boddum jamum ngam dume ngam ko janguden pat dum kuje jarande ha hawtan go Allah sheniro to bi adamajo ukkake ha hawtan go Allah bo bila shakka jawmirawo ya fata ko zunubol man gol kulnigol jamum dalila man andugo meden sababu ko yottinta ha zunubawol ngol Allah ya fata ko la shakka dum mas'ala wal kimmidinigol kanjum jawmirawo teddiro bangido o hadi kala ko yottinta ha zunubawol man fu ha darse shalide do wasilaji jottinande ya hawtan go Allah jawmirawo wi annabijo mako wasilaji man ma Allah shenido harmini idan ko yottinta ha shirku Allah harmini ngam endago en ngam tata mabbiten dammugal ma sakko cerkoden der shirku billahi jalla wala. Sheikh wi babul kongol wari andin go en derrabe ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko wari ha ayaji be hadiseji kollandi nelado Allah shenido mo Allah sufti do meden en fu Allah shendo hokki mo nelal herdinani mo nelal teddini mo do annabo en artube be nelabe ha ummatore nde bo sufti mom derdirabe Allah shenido wi ha deftere mako Allahu yastafi min al malaikati Allah do sufta ha malaika en non bo do sufta bi adama en bo rusulan min an nasi rusulan ha malaika no nela Jibril jippo wadda wahyuha nelabe mako non bo nder enen bi adama en bo jawmirawo tabitinani en o do sufta nder meden bo be o mari haaji hokkugo annabangal teddina be nelal kanjum woni andal ngal Allah shenido jippinta do mabbe be ngara be pamtina en be ngara be ngurtina en daga nyibe be nastina en halawal annora be tabitina en do datal latingal bo cingal jawmirawo nde mani limti issaji annaboen mani annaboen don Allah wiya aya ngorka wa innahum laminal mustafaina al akhyar modi men bi Allah cendo holli en haado annabo en labbe subabe bedo wulati be bo huwan be khairu daddattiran be yawan be bo haado tanago Allah cenido hakala ko Allah umri fum ba nabi jamenwi wa ana awwalul muslimin wa umirtu an uslima li rabbil alamin kanko on arti disanago Allah cendo kanko on arti yirewgo jawmirawo teddiro bangido Allah cendo sifi annabo en wi yusari'una fil
الخيرات رغبا ويدعوننا أولئك دابيرو يسارعون في الخيرات كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين يوبيرو كم يغني أخيار كم بلاتي بي بيادمين لا بيادمين بيوكتاكو هاي الدقال لشنو جومرا وريني بي جومرا وتدرو باني تدني بي أندل من ألا من أصفتي بي لمن المصطفين أي لمن المختارين در صفتا بي إذن ألا صفتا مؤيدي ها أيدي وكتي أمري هاجي ألا جمتتاكي ولا كون دوميدن إلا أن نشهد ونؤمن برسل الله وبأنبياء الله كلا أن بوجو kala nelaɗo mo Allah ceniɗo neli kam fuu en ɗon nuɗɗini en andi ɗum en anda ɗum fuu en ɗon nuɗɗini noon eɓe Allah andini en dow ɗemgal nelaɗo mako ha deftere mako Qur'an walla hadiseji ɗi annabijo mako wi sahabo en pillani en tawɗen ɗon ɓe andini en ɓe inɗe maɓɓe bo ɓe bo nuɗɗinen ɓe inɗe maɓɓe anden qissaji maɓɓe Qur'an ɗo ɗon lortiran en qissaji maɓɓe ka Musa wa Isa wa Dawud wa Sulaiman wa Ibrahim wa Yusuf wa Ayyub وهارون وإلياس وإدريس عليهم أفضل الصلاة والتسليم أن بوين الله شندونيلي بين لا بالله شندونيلي هكذا بندتنا أمة توجري شتنا به دودة الشيطان جئتنا به دودة الله شند تقرب فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم دارو كان كون الدين لا تيكب وشيكب يو النبي جمن أو المصطفى شبارو إذن نايم بيتا الله سبا بيم من جريده هفر بآية بمسألة والمر يبي لو أنزل القرآن على رجل من القريتين عظيم فيم فيرتون إلو كم بالله كينو أن بانغل كم نبجبن أما دلهم محمد كم نبوران دو إما بوران مو كم دمان ما بوران مو بمونو تو بندنيان مونو واروي بكو بقوة دو ورينا ني كم أرتو بكو أرتي كفوني كم كوي بولمنا فهني شيطان سول لهم وأملى لهم شيطان سكيني فدي هكيلوجي ما بشبهاجي كلودي وني بهكيلوجي الله شنو هم يقسمون رحمة ربهم كم بشنتا هنا يالنا الله سرو بهديكو الله شنيدو سبت أن بوجه بينلا دونا جميرا وبريدو لا يسأل عما يفعل إن البنغولي جمتتبه ولا كون دوميدن سيمبين سمينا وطانا يو النبي جميدن مؤلسني الصبي أورو حماية المصطفى جناب التوحيد بنج توحيد كير توحيد ودين جو الله شنيدو روا متاها وتنمكو بموي النبي جميدن ببوليد ماكو بكوغل ماكو بللتوغو be sappago non bo be jangingo mako sahabo en umrugo mako wodede hadgo mako munkarin lawol bonnangol tawhid kam pat annabijo hadi annabijo rentini ummatore mako o seeday dagam Allah nelimo ha o wurti dunya do wan taqala ila rafiqil alam annabijo men seeday o do rena o do ayni keri tawhid don tabi adama en kuwa ko yottinta dum en ha zunubawol mangol تكنا نقول جومرا وتدرو بغيرو وسده كل طريق يوصل إلى الشرك بفدا غماكو كلا لا والجتنا نقول شرك كمفت النبي جميل ولا تيودن فدو ولا تيودن هداك ولا مظهر من مظاهر الشرك النبي جميل فدتو تمسا ابو جماكو يهند اندا النبي جميل ياوان faddo hada be wiigo banni jango kambe boto be mbi ngam be anda to annabijo andini be bawo be anda be jabana nelaado Allah alayhi salatu wassalam idan derrabe annabijo meden ngendam mako do fu o do reni keri tawhid non bo do mabbi kala dariqa jottinan ka shirku kan fu ko wadi derrabe ngam dariqaji duddi o tawi non bo dariqaji bo duddi tammi wargo bawo mako bo wi saabo en mako to on nguri bawo am on giyan lure dudde jamum ta tokke dariqaji man ko ngota ta tokke kullu afinnar di panmaji latote der yite di jogoto bo gotel der ko woni ha dina ka annabijo man waddi gonga be jilla be pewe dudde jamum iyadan billahi jalla wa ala dalla man derrabe babol ngollo babun muhimmun jiddan dum babol kimmidini gol jamum annabijo meden ko andini en ko wari hadiseji mako be ayaji Allah famnande en tiidal mako annabijo ha rengo mako keri tawhid tata bibbe adamen ba'ito
tayto kerol ngol Allah cenɗo diidi non bo derraɓe kala laawol jottinangol ha hawtan go Allah fu annabijo harminigol to ni ɓi adamajo annabi sallam wi goɗɗo on yaagoma ha kawrije yeeso kawrije toroɗa haaje mama annabijo men Muhammad sallam haɗi naam goɗɗo wiyani o kayna na baaliɗo man torotomin annabijo mi andi na baaliɗo ko Allah torotoɗa to ni laatake a kawrije kam annabijo wi haɗi ɗum kuugal man hiya bid'atun fi din bid'a bo en andi ɗum zunubol kulnigol jamum ɗum haramwol laatingol mangol kulnigol nder haramji ɗi tikkinan ɗi jawmirawo men tedduɗo ɓaŋiɗo cheikh mouhammad bin abdoullah ɓalla hinno moy wa qawlillahi taala kongol jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum derraɓe aya kaɗo ɗum aya garka ha ragare suratu bara'a surawol bara'a aya derraɓe tilimka jamum modibbo men hoccika waddika ha ka seedano babuwol ngol o tongani en nane nan en ma'na babuwol majum man derɗiraɓe jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo ha ɗo huccitini boliɗe dow ummatore nde ɗo Allah ceniɗo wiɓe yo ande nane paame nelaɗo kam garɗo nelaɗo kam Allah nelɗo ɗum dow moɗon Allah suftimo teddinimo be nelal andinimo bo ko won anda Allah ceniɗo suɓimo Allah jippini ayaje dow mako nder ayaje man iqra bismi rabbika alladi halak ngam annabo en andal ɓe gaddi andal kanjum woni dina famatake sina be andal yimɓe ɗon no paño be giɗaɗe mum non ndewano Allah ceniɗo Allah wi annabijo nda an kam jangu andu ko Allah yiɗi ngam ha ndewa tinditina yimɓe bo ɓe ndewa Allah cenɗo dow lawol ngol Allah ceniɗo yerdi o umri annabo en bo dagam annabi adama ha yottago zaman maɗo idan paame nane be gonga haqiqa nelaɗo kam garanɗo on o garɗo bo Allah cuftuɗo mo nelɗo mo ha mon nelaɗo man bo na ɗum goɗɗo mo on anda na ɗum goɗɗo mo on pamantamo boliɗe mako na ɗum goɗɗo mo on mbawata joɗodago be mako innama nelaɗo man bo rasulun min anfusikum ɗum nelaɗo nder jinsu moɗon ton nder nafsuji mon ton ko waɗi modiɓɓe men mbi Allah biɗo ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladi halakakum min nafsin wahida en pat meɗen tagaɓe ɗo jawmirawo tagi en ha nafsu goto ɗum nafsu moy adam alayhi afdalu salati wa taslim nelaɗo Allah muhammad Allah ceniɗo hokkumo jam e kisdam Allah teddinmo mangtumo fil mala'il ala o wi kullukum li adam wa adama min turab en fuu meɗen o wi ha annabi adama ummiɗen be mako man fuu ko waɗi ngam kanko man bo o goto nder taniraɓe annabi adam annabi sallam wi ana da'watu abi ibrahim min o mi do'a babam annabi ibrahim bo leyinum ɗo hucca ila adam alayhi afdalu salatu taslim idan annabijo meɗen o tagaɗo annabijo meɗen o maccuɗo o rewatake annabijo meɗen o nelaɗo o yeddatake rasulun la yu'sa nabiyun la yu'sa abdun la yu'badu makhluqun la yu'badu o tagaɗo o maccuɗo o rewatake amma o ɓuri tagaɓe fayin Allah teddinimo be nelal Allah teddinimo dow kala annabo en fuu Allah suftimo Allah cenɗo holli kala ɓe o sufti bo fuu ɗum yimɓe laatiɓe timmidiɓe a hayr wa innahum lamina almustafayna al akhyar yo ɗo annabijo o nelaɗo o to woodi ko waddani on ta geddemo on paman bo ko yiɗi wigo baba be dada dañimo muhammad ibnu abdillah be muhammad ibnu amina bintu wahab on andi baba mako on andi dada mako on andi e o mawni on andi bappa mako on andi mama mako rasulun min anfusikum ɗum nelaɗo nder nafsuji mon ton o wurti na'am modiɓɓe woɓɓe ɓesdi sharhango en kalimaji ɗiɗo derraɓe nelaɗo man bo o goɗɗo bana moɗon bimana na o nelaɗo araɓen tan Allah neli mo ha yimɓe ɓe fuu maɓɓe yo yimɓe ɓe fuu muɗumen bo paman boliɗe mako ɗe o waddi nelaɗo o tedduɗo nelaɗo Allah cenno suftimo nelaɗo o wi on innama ana basharum mithlukum min mi goɗɗo bana moɗon yuha ilayya Allah ɗo wahya dow am annama ilahukum ilahun wa ɗo o waddani ɓiɓɓe adaman o wari o faddo keeri tawhid ha o sottina kala ɗariqa cottinan ka ɓi adamajo ha rewgo Allah feere mum ta hawtana ɗum ko ɓe moy kampan o wari o tagga ɗariqaji man ɗo sakkina ɗigal ɓawo o holla ɓiɓɓe adama en ta ɗowtano ɗariqaji man ta ɗowtano konne en Allah ceniɗo
ta ɗowtannoyo walo en sheyɗan ngam ɓe kalkan ɓi adama. idan haɗo allah cenɗo wi haqiqa nelaɗo kam o nelɗo dow meɗen, nelaɗo man bo o garɗo, nelaɗo man bo o goto nder meɗen. inde mako muhammadu ibnu abdillah, inde dada mako amina bintu wahab. oɗon nder qurayshinko'en, oɗon nder bani hashim, non bo oɗon nder bani ismail ibnu ibrahim alayhi afdali salatu wa taslim. kanjum derraɓe qurayshinko'en annabijo nden neli, allah neli annabijo dow maɓɓe ɗo. ɓeɗo andi annabijo duuɓi 50 o waadi be maɓɓe min jinsikum. o qurayshinkejo, o hashiminkejo, ɓeɗon nana wolde maako. kamɓe bo ɓeɗon nana wolde maako. non bo kala ko ɓe nani fuu o yiɓe jottinane enen bo alhamdulillahi kanjum jogiiɗen, kanjum jangeten, kanjum durseten, kanjum diina meɗen. annabijo ɗo o somi torraji pat keɓi mo ngam ha keɓen enen hande juulen, cuumoɗen, zakken, ndewen allah ceniɗo, godinen mo, daytoɗen bidu'aji. annabijo acci wuro mum pat noon, acci jawdi muɗum. ɓe mbima ɓe mbaranmo o suuɗo e balɗe tati. boneji ɗo pat o torri ngam hande ha keɓen diina kaɗo ka wona ka jaalo diinaji fuu, ka wona ka ɗo towi be margo ma ka konne en wala diina mari konne en ba maka, ngam heferɓe fuu ɗo kawti dow maka. balɗon nder julɓe man ma wonnanɓe ka nastuɓe bidu'aji ɗo ɗon jogi drapeau ji bonna diina silama labka man. hakke diina kaɗo ko ka wangi ɓiɓɓe adama en ɗo kaɓa ɓe maɓɓe, kaɓa be maka. dayiɓe, ɓadiɓe, nafiki en, hawtanoɓe allah, heferɓe, wala ɓe ngala lakum dinukum waliya din. annabijo men o somi, ɓe kuɗimo, ɓe partimo, ɓe piimo, ɓe piɗimo be ka'e, wala ko ɓe gaɗaymo. bal ɓe dawri ɓe mbi ɓe mbaranmo e mbaran aboubacar, ɓe ɗaɓɓita ɓe dow laabi ha allah cenɗo wartirimo. ha kono uhud annabijo men muhammad sa sallam ñi'e mako ɓe ngewi, galangal mako ɓe ceeki, ndiyam ɗon rufa ha ɓandu mako. pat ɗume waɗi? liyudhirahu ala dini kulli walaw kariha almushrikun. wallahi derraɓe, julɗo fuu to tokkaki sunna annabijo, to tabiteɗo ɗariga annabijo, o semti, wallahi o semti. ngam nelaɗo allah cenɗo ko ɓe mbiyayma yiɗmo a yiɗanmo noon. annabijo comri limtuɗen ɗo pat dalila jawmirawo wi o waɗa ngam ha diina kaɗo ka yotto ha jemma be nange yotti fuu. idan alhamdulillah diina man ka yottake. en ɗo paami nelaɗo oɗo ɗo o goto nder meɗen. allah nelay malaikajo dow men, allah nelay ginnawol dow meɗen, allah neli ɓi adamajo mo naneten haala muɗum, ɓi adamajo teeɗo, o dayɗo, o tannuɗo. ɗume waɗi? ngam hakke men paamen ko huwata ɗo. enen bo kuugal ma ko laato ɗum yaku e meɗen. to malaikajo noyi saabo en mbawan joɗodago e mako a ƴamamo, e mbawatamo, e mbawan wolidirgo ɓe mako, e mbawata malaikajo teyan goɗɗo te'ata. idan nanen annabijo aicha ni be ni o waadi bero e mako, aicha ƴamimo ni be ni kiita kaza o wi. kala ko ɗume fuu tawen jawmirawo nde waɗi annabijo man o goto nder men ɗo ɗum hoyana en ha largo ko o huwata be nango ko o wolwata. annabijo men ñande wonde feere oɗo wolwa hadiseji derraɓe. sahabojo mako goto biyeteɗo abdullah ibne amr ibne al as radiallahu anhu. abdullah ibnu amr ɗo winda, yimɓe feere mbiyatamoyo kadi no bindirta. annabijo kam foti wakkati feere o goɗɗo kanko bo o ɓernan o seyototta wakkati o ɓernata ɗo to ɗo wolwana ɗum haala pandi ka wolwata. annabijo mo uktub windu, ta fasidi windugo, wala ko wurtoto ha hunduko ɗo illa alhaq wama yantiqu anil hawa, wala ko hunduko ma ko wurtinta sey gonga. allah cenɗo renimo masumun alayhi salatu wassalam. idan derraɓe julɓe, nelaɗo oɗo ɗo ɗum moƴƴere, nelaɗo oɗo ɗo ɗum cahu. kanjum jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo wi laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. nelgo nelaɗo man o laato o goto nder moɗon, nder nafsuji moɗon. on ɗo andi leñol mako, on ɗo andi darja mako, on ɗo andi gongaku mako, on ɗo andi amanaku mako, non bo on ɗo andi ko dañimo, on ɗo andi ko tannimo, on ɗo andi bo gendal moɗon be mako. oɗon nasta, oɗo wurto, o jaaduɗo jahale be moɗon, on kawtuɓe mako ha nokkuje ɗuɗɗe jawum, on ɗo guida suudu kaba, on ɗo ɗuufo, on ɗo kijja. nelaɗo oɗo ɗo
paame kanko oɗo nde Allah suftimo caka moɗon jippini nelal ngal ɗo dow maako paame ɗum moƴƴere hiya ni'matun min indillah ni'matun muhda ɗum moƴƴere nde jawmirawo saayi en ha o handoro en be maare keɓen keɓten laawol lamgol kanjum annabijo wi Allah jarri bakke mo be meɗen enen bo Allah cenno jarri bakke mo be meɗen jawmirawo tedduro ɓaŋiɗo teddini en hokki en moƴƴere mawde laqad manna Allahu ala almu'minina ɓe en keɓata moƴƴere man bo wallahi sey mumini en ngam julɗo noon mo laataki muminijo tabiteɗo ɗariqa annabijo o yollake ɗariqaji puttuɗi ɓawo annabijo kam o ko heɓata moƴƴere man ko waɗi derraɓe ngam na annabijo tokki goɗɗo feere wari maygo derraɓe ngari ɓe mbi imam malik wane na ɗon maya ɓe ƴamimo ɓe mbimo bo an kam dow dina moye mayrata o wi ala dini abi umara ɗo ɗum goɗɗo nder ashabul hawa ɓe gadanno a yimɓe ɗariqa ɗo ɓe matidiran caka maɓɓe ɓe gillidiran to woodi ko waɗi ɓe endidiran to o walama o ɓe kawtan ani kuuɗe maɓɓe goote goɗɗo man to nasti bidu'a ɗo o dikkitinan goɗɗo mo wadata bidu'a ko dow derɗi ko to watta bidu'a man ko waɗi ngam o kam mo maako o wiyata tumɓe kawran hande ni hande jonde nde hande yiilaaru hande dilluwaɗo hande waɗaɗo ɓe ɗum matidiri de weeti fu numoji maɓɓe ɗo kawti fikir mo yon fikir dina nana fikir dina na ayaji Allah cenno kalima fikir ɗo kalima muhdatha kalima mubtada'a jaabi ahlul bid'a dina na afkar dina na numoji idée les numoji لا دين نصوص ثابتة من كتاب الله وسنة رسول الله وفهم أصحاب رسول الله آية الله حديث جاء النبي جو فهم صحابين النبي جو إنن كم يكيوتني الأويمة كان جم حذيفة بن اليمان لقد سبقتم سبقا بعيدا بأرتم أون دي دايدم إكي أني أون بونو كم توكيتان wara wiya yimɓe hoyde annabijo wimo ni beni o bo wara wiya yimɓe annabijo wari tawimo yaqaza tan lamanama hokkimo istigfaruji hokkimo salatuji la julɗo to tokkake ɓeɗo ni o tokkake annabijo kam wala nde muminen kam bana jeeno fasikijo woodi imana ko asli amma o fasikijo ɓe ko huwiɗo kanko bo banni o julɗo kam o woodi asli imana ko amma ko huwata ɗo o fasikijo to nasti ɗariqaji mani o latake o fasikijo fasikare makko bo ɓuran gedde luttuɗe yadan billah gedde fuu kalluɗum amma fasikare makko tullitan gedde fuu ngam ɗume waɗi ngam o yawake nelaɗo Allah Muhammad bin Abdullah ko o wiyay be ɗemgal o yawake mo bo jawiɗo mo ɓoyma be ɓernde makko be kugal makko ngam o dulluɗo ko ko walli yo derɗiraɓe julɓe moƴƴere nelgo annabijo dow men ɗo wala heɓtanɓe nde sey muminin kanjum Allah wi laqad manna Allahu ala almuminin إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتنا ويزكيهم وجبنا وجنغ آياتي وسنة به هم بدوا بهم بكاي النبي جوكا سنة رابع طريقة جلو كان جريم إذن تبع إيمانه o yollo ɗariga Muhammad Ilyas o yollo ɗariga Ahmad Tijani o yollo wiya ɗariga Sew Abdul Qadir o yollo wiya ɗariga annabijo kanko Allah hokkiti handago en ɓe kam kamɓe man bo ɓe kanditoroɓe ko annabijo wi e to ɓe ɗariqaji kam e koni imam Malik en kanaɓe walo en kamɓe ka ɓe koyɗata ɓe mbiya annabijo wiɓe kaza koni en meɗenan go ɗum koɓe dañi en walla sew en ɗo ɓe ɓuran imam Malik andal ɓe ɓuran imam Ahmad na ɓe ɓuran imam Shafi'i na ɓe ɓuran imam Abu Hanifa na bal ɓe ɓuran Anas ibn Malik na ɓe ɓuran Abdullah ibn Mas'ud ɓe ɓuran Abdullah ibn Abbas ɓe ɓuran Abdullah ibn Umar ɓe ɓuran al-khulafa ar-rashidin alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin ɓurata kanjum waddira e moƴƴere man ɗo sey mumin en ɓi adama tefa lawol imanaku mawɗum ko tabitinta goɗɗo dow imanaku bo daytago sababuji jottinanɗi ya hawtango Allah mawɗum ko tabitinta dow imanaku daytago sababuji jottinanɗi ha bidwa kuje ɗiɗi ɗe to goɗɗo hisiɗe kanjum woni oɗo dow faamu sahabo en Allah tabitinen dow faamu sahabo en derraɓe aya ka ɗo ka waddi sifaji jowi annabijo mari ɗo sifawol aranon kanko o nelaɗo min anfusikum nder nafsuji moɗon ton o wurti o goto nder mon azizun alayhi ma anittum annabijo man o Allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo waɗi nder sifaji mako
o yiɗa ko torrata on kala ko torrata en kam pat annabijo yiɗa ba o yiɗa ko torrata mo ɗo to hunde nde nde torran mo yiɗa nde enen bo yiɗana en nde noon dalila man o faddi laabi shirku fuu ha o maya ha disey calide nani oɗo wogga hoore mako be leppol hakkenango nawɗum be ngulenga ko watta satugo anduɗon nawa oɗo wiyanoy ta kawtami allah ta jogite kawriji annabo en mon ɗum nokkuje ɗe torotoron allah ha maje non yahuda en ɓe nasara en ganno allah naaliɓe dalila man la'natullah oɗo faddo keeri jottinandi ha shirku billahi jalla wala ha o maayi yo kuuje ɗe ɗo torran on kanko bo annabijo man ɗo ɗo ɗisani allah ceniɗo o wi wa ana awwalul muslimin bal o wi wama adri ma yuf'alu bi wala bikum mi anda ko waɗa ko allah muyantanmi mi anda wattama ma allah mi anda onon bo mi anda wattama ma nde goɗɗo wari wimo ko giɗɗa be ko allah yiɗi bo annabijo ɓerni annabijo en mbiya ko allah yiɗi ɓaawo man bo ko giɗmi kadi kanno kawtiranta en be allah goɗɗo wari hudbi yeeso annabijo derraɓe julɓe nder rengo ma ko janaba tawhid keeri tawhid goɗɗo e ngari ɓe jooɗi yeeso annabijo e mbiye gardi ɓe kutbo annabijo bisimilla wolu o yetti allah o ɗaɓɓitiri allah cenɗo wallinde o molti allah cenɗo kala sharruji o waɗi salatu do annabijo pat kuje boɗɗe ɓawa man o wi waman yuti illaha wa rasul ko moye ɗowtani nela allah ɗowtani nelaɗo allah faqad rashada o tokake lawol lamba o handita waman yasihima ko moye yeddiɓe ɓe ɗiɗo ɗo bo ha ɗon kam o wiye waman yasi llaha wa rasulahu de waddi lameri je hawtata allah be annabijo pat ha babal gotal waman yasihima ha aran kam o wi waman yuti illaha wa rasulahu o waddi inde allah feere inde nelaɗo allah bo feere ha ragare bo wi waman yasihima on gedduɗo ɓe ɓe ɗiɗo ɗo faqad gawa o halki o eeni ha o timmitina boliɗe maako annabijo wi mo bi'sa alkhatibu anka an wona kutbo kalluɗo la hawla wala quwwata illa billah a kutbowo kalluɗo derraɓe julɓe to en ɗon mbi'a ardiɓe julurde ñiɓɓe julurde ɓe allah cenɗo ardini dow yimɓe ɗo ɓe kaɗa ɓiɓɓe adama en darago fewana allah ha nder julurde ɓe kaɗa ɓiɓɓe adama en darago waɗa zikiriji nder julurde allah we'ita leppi nder julurde ɗo ɗum geddal ngal allah ceniɗo tikkanta derraɓe ta goɗɗo laato kanko oɗo ɗo oɗo yerdi kuuje gaɗeteɗe ɗe ɗo maha julurde hokkita nde yimɓe bidwa wallahi o eri be sababu mako bo jur eran noyi marata julurde walla ardotoɗa nde yimɓe garan ɓe itta leppol ɗon nuɗɗini annabijo waran be aboubacar be oumar jooɗo ha leppol man ɗo nder imanaku maɓɓe wakkati ɓe gatta wasifa bo ɓe ɗon jooɗi ɓe mbi Ahmad Tidiane ɗo jooɗi yeeso maɓɓe ɗon mari wakkude ranere boɗejo o waɗi metalewol annora wurto ha ɓernde mum wara nasta ha ɓerɗe maɓɓe accu bidwaji ɓe gatta de wadgo zikri be sawtu gotel ɗo haɓɓi nder ɓerɗe man ba windi a defte man jawahirul maani ɓe Ali Harazim non bo deftere wonde feere rimao hizbur rahim nden fuuti accu goɗɗe fe bidu'aji be shirkuji ɗo kewi nder deftere salatuji aliyaquta salatul haqa'iq jawharatul kamal salatul nariya piyagol shirk billahi jalla wa ala woni ha defte man derraɓe goɗɗo bo ummo wara daro janga aya infiru khifafan wa siqalan allah wi gurte on hoynanaɓe on sannanaɓe gurte balɗe tati balɗe capannayyi fewre kadibun ala llah Muhammad Yusuf Muhammad Ilyas gadduɗo ɗariga tabli o wi annabijo wakkati waddi dina ɗo hawta sahabu en yerɓaɓe ɓe gurto balɗe tati ɓe balɗe capannayyi nder fewoɓe ɓurdanɓe hullago ha fewre derraɓe hada radio
ɗo seyɗanu maako waswasniya hoore maako ngam ha o jalna bidu'a maako o fewani nelaɗo Allah be saabo o wi ɓaawo man nde annabijo faɓɓi ha makka oɗo shakkalna saabo en yerɓa ha yaasi makka bo ɓe dilla guure feere balle 40 o hawta ɓe en nanɓe hadise jartude Mu'az ma feere o annabijo wi ɗum yaha yaman jangina yimɓe ɓeeɗo ɓe ndaro juulurde a ardiɗo nde Allah ardinɗoma diina Allah cini Allah andinɗoma ko Allah wi be ko annabijo wi duganoɗa yimɓe ma jooɗoɗa be maɓɓe aɗon nana pewe maɓɓe annabijo nde goɗɗo waɗi erreur ha masalawol o wi ko mo yeddiɓe ɓe ɗiɗo annabijo yo mo andu a hutbo kalluɗo ta timmitina alama sam ha riwaya feere annabijo mo umma annabijo ɓe hadisewol man bo fi sahihi muslim hadithu Adi ibn Hatim radiyallahu anhu diraɓe koni annabijo har kanen koni annabijo yomo o jooɗo anta ijlis je o wi aran ɗo ka fu boɗɗum alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma badu waman yuti illaha wa rasulahu ɗo kam pat boɗɗum amma nde o waddi je woɗay gotel na shirk wasila je yarata shirk o hawti annabijo be Allah damir gotel waman ya'sihima o wi waman ya'si llaha wa rasulahu amma to a ƴeymo nder ɓernde ɗo oɗon nuɗɗini Allah tagɗo annabijo bo tagaɗo amma ha ko wangi ha kalima ɗo ngam ta estananoɓe bo raɓa ɓe annabijo mo an kam jooɗa timmin ɓerni hande goɗɗo daro o fewana Allah o fewana annabijo o janga hadiseji ha riyadus salihin o tafsiraɗi dow ra'yu mako o janga ayaje garɗe dow jihadul akbar o fassira ɗe dow jihadu Muhammad Ilyas al bid'i yimɓe ɗon jooɗi ha julurde ñamda be maako ɓaawo jarda be maako teddina mo kay oɗo ɗo andi waasu kay to a jooɗake waasu maako ɗo ɓernde ma ɓesdo imanako nguye bandi goɗɗo yiɗi a wurto huru zaman sahabo en o heɓay ceede domru wari hokkimo kanŋeeri ha goɗɗo feere yinno wurtago huruji heɓay naafi darɗe ɗiɗi goɗɗo feere wari hokki ɗum goɗɗo feere yinno wurtago ngam Allah ceniɗo saare maako ko ñaama o hokkoy ceede maako ha amir ha ɓe gurdoto wurtago maako dilla noon goɗɗo feere silmini waddi buure maarode hokki ha saare maako akadir khurafat saabo en gewtata banino nder juɓuɗe derraɓe mi indi ɗum zuran wa kadiban mudakarat ayi mudakarat haba'il shaytaniya julurɗe cenne hakkuje bandem julurɗe gaɗama je jangugo je julgo je famgo ayaji Allah famgo hadiseji annabijo yimɓe ɓe jangayi noyi ɓe dardoto ha julurɗe yimɓe ha ɓe mbiya yimɓe kamɓe ma ɓe mbiyo min gurtake na min jangi kam min jangayi minin kam min gari ha min janga jotta a wari ha janga non daroɗa ha jangina yimɓe na gasina yimɓe janga aya be hadis fay wala yande fem ɗo jonde juro derraɓe goɗɗo ummi ha o janga aya gotel ha ɓuran oɗo jogi deftere waway timin go aya kapat kala han sey wurtago tan sunnankejo katto nani banni sey dogaju sey wurto babal man Abdullah ibn Umar settinago zura o nani goɗɗo wi hayya alal fala o wi assalatu khairu zuran o wi assalatu khairu min annawm Abdullah ibn Umar wurtiɗo dilla mi wa julataɗa sahabojo annabijo o wi bid'a wurtini am julurdema derraɓe valeur men tampi ha Allah ngam en giɗi bidwa na ɓi adama ɗo to os goɗɗo sunna ɗo na o yiɗa bid'a o waɗata de o jooɗodottako be yimɓe bid'a bo kannon jooɗotoɗa babal nanore jippoto wala zunuba ɓurata wi'ango Allah ko Allah wiyay wala zunuba ɓurata an taqulu ala llahi be ghair mbi'on dow Allah bila andal aya jange fassire be ra'yu non wala imam malik ni wi'ani ka Abdullah ibn Abbas ni tongani ka Abdullah pat wala ra'yu non gewta non tiɗanen madina kuwonen madina tiɗa la hawla wala quwwata illa billah annabijo waway nan go timmitini boliɗe ngam wala no ɗe bolire ha annabijo jooɗi annabijo emo an o akkud bo kalluɗo jooɗa sotta ha babal no waddi ɓeren jooɗi ye no gatten kadi ɗum yimɓe jamatu tabde to gatten ɓeɗo kabda ɓeɗon ballite moɓe balliti awanu cheytan awanu iblis yimɓe sey darto ko e muɗum derraɓe yataɓe Allah ceniɗo tedduɗo ɓangiɗo
jawmirawo naalore jipporoto do yimɓe ɓe fuu ngasse yimɓe man ɓe acca karambani to ɓe giɗi rewgo Allah ɗo ɓe ko a defte maɓɓe jayi janngamo diɓe jangirde timmata goɗɗo ma ɓe ayna calaje maɓɓe ɓe ayna kuɗe maɓɓe ɓe ayna yakkeji maɓɓe fajira ɓe janga asira ɓe janga zura ɓe jemma ɓe janga ɗo kana kugal maɓɓe annabijo huwayɗo annabijo yiɗa ko torri on satan dow mako ko torrata on idan kala ko yettinta shirku be bid'a pat annabijo faddake ngam bid'a bo ɗum sababu ha yago shirku billah kala gaɗɗo shirku fu gal lawol bid'a fuɗɗiri shirku mako iyadan billahi jalla wa ala azizun alayhi ma anittum harisun alaykum sifawol tatabol annabijo oɗo ɗo nder sifaji mako goɗɗo giɗɗo kanditoɗo nde o yiɗa majjon o yiɗa ko torrata on kam o yiɗi kandamoɗon yiɗgo mako kandamon ɗo o sata elendejo ha keɓon kanditoɗon naston dina kanjum oɗon no wi allahumma hdi qawmi fa innahum la yalamun lam aghfir li qawmi fa innahum la yalamun allaham handale yimɓe am ɓe da ɓe piɗimo ɓe kuɗimo amma pat o yahi allah halkuɓe o wiya allah handaɓe ɓe anda annabijo oɗo ɗo nder sifaji mako o yiɗi kandito o yiɗi nasten aljanna torraji ɗo yiɗi ɗo fuu ngam dalla kanditoɗe tan torraji man pat o muñi dow maji ɗo ngam ha o tabita enen bo keɓen daren ko huwi tabiten bo o tabiti alayhi salatu wassalam sifawol nayabol bil mu'minina rauf enɗam mako ɗuɗɗam jamum mawɗam jamum caatuɗam ɓe mumini en o enɗotoɗo mumini en jamum naam o jangini ɓe to o yiɓe kuwi yahayi o wi'a ɓe tagare bananden hadisi o o joɓɓitinaɓe annabijo ɗo no dilla konu ɓe maɓɓe derraɓe nda oɗo ɗo ha o wasina yeeso annabijo mo jooɗo enen bo nde en tokkaki annabijo no hani yimɓe nasta nder julurɗe meɗen jabta ɗe mbiya wayi magamiya nina kaja bindiɗe ha Pakistan wal iyadu billah jalla wa ala ndaro mbiyana Allah ko Allah wi ayna juurɗe maɗen ɗon jooɗi nanaɓe bo to en mbiyen no gatten kadi no gatton o andi no gatton julurde mon man de wala liman na ha gonɗon man on ngala ardiɓe onon na onon mari julurde mon julurde je julgo waɗa to ummake o wolwan bidwa liman mon jo'inamo wiyamo wane ɗo na kugal amin ha ɗo ɓurta julurde ɗo dilloya waɗo e bidwa ha julurde moɗon toon na ha ɗo kam ينبغي أن يكون المسلمين والله لا يستحي من الحق كونغا سمتتاكي ودي ñande giɗɗa cemta heɓata semtugo ta laata a kalkuɗo a kalkowo tokkiɓe ma Allah yiɗa ɗum ta gayliten ma moƴƴere Allah ko pinɗen tan ɗo ɓe dañi en ha lesta men nder en ɗo dow sunna yimɓe ngara duuɓi 50 ɓuray ɓe mbiya ɓe gaddani en dina daga Pakistan ha kanditode bu'sun wallahi wa dalal wa bida rewoɓe kawrije gaddana en dina Mohammad Ilyas lebbi ɗo jooɗi ha yeeso kawrije a heɓa annora Mohammad Yusufi kanko ɓe fukaraɓe mako to ɓe timmini wasu ɓe yahi jooɗo ha yeeso hawre ba mako ha annora nasta ha maɓɓe mada yurja min haula ko ɓuri la yurja minum hayr wala heru tefete ha maɓɓe moƴƴere ka Allah hokki en amma mbiɗen en andade en jeyde sam l'hôpital jimen ɗo ni derraɓe yimɓe ummo kawta fattude mbiya giɗi ha jam balla docteur en kugal ɗuɗori docteur en paɓɓoje ɗuɗi ha yimɓe komojo fu wara ɓe hokkam way ha mi tufane yimɓe ha mi wallite mi tufane yimɓe docteur en jaɓan hokkugo mo docteur en hokkatamo gam kugal ay ɗon maha dow andal kadi dunya ma dow andal non dina ma atake dow andal non liman aɗo jooɗi an ɓe ardini julurde juula timmina mbiya muñe ha oɗo wasina en a andi bo o janggay to tan mbiɗa wi go Allah na ardago yimɓe juurde ɗo na ha ardoɗa banni tan Allahu akbar sana timminago na andinaɓe dina maɓɓe to woodi sharru wari bo pamtinaɓe ɗum sharru leytinaɓe sharru nan jollitoɗa kamɓe bo ɓe jollito ɓawo man go la wa ida ra'ayta alladina yakhuduna fi ayat to ayi fewanoɓe Allah ayaje mum imam mujahid wi yakdibuna ala Allah fa aridan ɗoylaɓe ta joddaɓe maɓɓe hatta yakhudu fi hadithin ghayr keɓinake ɗo ɓiɓɓe adama en ha gure feere to ɓe gi janguɓe ɓe anduɓe mbiya ɓe paamay ɓe paamay ɓe paamay ɓe paamay ɗume
kamɓe ɓe paami diina jannguɗo qur'an catanan ɗo yimɓe defte kutbodo ɓiɓɓe adama en to huway baɓe koy ɓe mbiya famay allah rende lawol bil mu'minina raufun to sifa nayaɓa bil mu'minina rahim sifa jowaba bo hinnaye mako ɗo sati jawamde o sata hinnago muminen idan derraɓe sifaji jowi ɗiɗo ɗo to ɗi kawti gurtoɗen be sifaji man ɗo nelaɗo allah o tiiɗi ngendam mako fuu dalila ha o faddo kala ko wonnata tawhidi min kam pat o yiɗa kala laawol jottinangol ha shirku allah hay kawti goɗɗo hawtana allah bo pat annabijo men muhammad sa sallam haɓi be laawol man faddake laawol majum man rentini balidde o maya be ñalɗe jima ɗum kanka kan wolwata ha o maayi kanka kan woni ha boliɗe mako qur'anre nde allah jippini dow mako laati ɗum deftere meɗen kayre jangeten kayre o jangi bo tawhid corok nde heewi qur'an man wala ko ɓurata tawhid hewgo ha qur'an ndera balal qur'an kullu tawhid daga fuɗɗam mare haragare mare pat ɗum tawhid allah أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني